on yi surprise aji kewɗi wadde bandiraɓe fulɓe mbaɗe abonné All Vision. Onon ɓiɓɓe fulɓe onon fof jeehe mbaɗe abonné mbaɗon partage ma reste connecté mo waɗan abonné wiya waɗa abonné badɗo abonné yo jooɗo abonné All Vision. te wallahi il y a beaucoup de surprises et ça sera gonɗi nder. Kali woto yam kaw made farmata aranema wari ko kota yiktan départ to da farmata holon dépense soto mi farmata ka onnen holon dépense Kali wana wima jom surma yo defante an min ngadir mi do farmat pour na defana men kaw ɗum gillana kalɗa ɗum mi jaabima mi wima galle o barmeji ɗi mbawɗo fawade dépense ko goto jogoto ɗum ko maari te goɗɗum ɗum kadi kaw saabu Allah zewmu mbatta woto nanno hen farmata ko cukalel keccel he wo farmat ko cukalel keccel farmat natti wonde cukalel il a poussé 18 ans farmat dañi 18 ans anani ko meilleur mango te Kali ay min maslaha o mi tampi hen désormais a wawa tottude farmata dépasse totam a wawa tottude dépasse min mbaɗa wawi mo tottude dépasse kaw affaire o wona probléme dépense ko probléme oɗo galle barmeji ɗiɗi mbawa ɗo fawade par ce que en potani noon hay ko ñamaten ko sahaji ni heddo ha mbaɗene frigo ko tawi maari ne fawoɗo farmata ne fawoɗo ɗum yoɗani Kalil ko tahi no heddo min mbawa ɗum ñamde ko debbo ma defat ko moƴƴani barkinani anani ko toto ko yimɓe hay sa totti ɗum pooli ñamata te andani Kalil min ko jiɗmi aɗa min ko jiɗmi min kam jiɗɗo andude min hono position dardi men oɗo galle kaw position mo darriɗa woni position jinnaɗo kala respect mboɗo tottumaɗum kono wonko ganduɗa arande min hay somi yiiɗi ɗum dole mo kattanani ɗum mo wawiɗo mboɗo totta ɗo maari dépasse mi totta farmata dépasse garɗo siga galle ko sendi taw hay goto sernani ɗum eyyi joni min mamma tottu farma dépasse wona probléme dépasse min mamma tottu farma dépasse anani caggal a jaɓani wiide joom surma yo defat ko yimɓe gandi ko jiɗɗon tan defa toon Kalil min mi ñamata ñamdo frigo no adda isere no adda seero en tout cas wawa wonde barmeji ɗiɗi kam wawa wonde ma fawe ɗo noon Kalil mamandu min jeeyi galle o walla an jeeyi galle o ka woppo wiɗa an jeeyi galle o ko min jeeyi galle o Kalil an ko mbaɗɗa e galle o hewani Kalil an terrage o tan maɗa e karo e peinture o e meuble o joni hewade ko heddi ko fof min jeeyi anani mon wat tottude farma dépasse te so watti tottude farma dépasse Kalil armi haalama a luwadde sukata ɗum wawa wonde galle o kam ko barme goto wawi ɗo wonde farma ko cukalel jaltinamo yaltina mum hen maari ko defan ko so welanima kaala ƴeewen feeɗa kono galle o kam barme goto temo wawi tutede dépense uji ɗi kam maari ko defat ko wona min tan woni ko welani kam welani alsan ka woppu mboɗo haala yimɓe aɗa haala alsan min alsan mi contani min ko an kontumi alsan wona neɗɗo mande alsan ko mbab walla ko guirjo walla no way ha min dal ko haalmi komi waɗat ɗum janggo so Allah lamɗo jaɓi kam toto farmata dépasse alsan nan ɗo alsan waɗi perte 15 kilos yes of course
mi waawa wurnude alsan waawa wurnude ko wowi fuuta ko ɗum alaa ɗo ngottoɗaa bool jolne goɗɗo ƴeego bool jolne goɗɗo ƴeego ɗum alaa Dakar a meeɗat tan par ce que ko Dakar wayi noon waawa wurnude alsan so perti 15 kilo min haaji malaa hen gorko ka sa fuɗɗi kam sofde e hoore mum ndi leydi teeru nen tan teeru Allah bonni Dakar kay Fuuta kam ene wuli ene leeli tajji kono kay sa taƴi so Allah reeduma ndu heewan an ñamata ha mbiya tuy duttoɗa kadi paya bawɗi lewɗa bawɗi ha ɓandu ma wula cippireɗa kora kadi ñama kono ɗo Allah bonni kay Dakaru a ñamata ha kara yo haqqam yane kaalidu min kam anda tagi kaali woni haasidi min de anda tagi haali tan woni égoïste ɗum kam mo ko janatuma hen an minen amin yiɗi ñamde arokamin komin ñaami komin banden kaw ala mais ala tottu farmore dépasse mbara sa boɗo ɗum waɗuma min gasi min perdi 15 kilo ni haɗɗama ñane kaalidu no. Kali woni salo. Yo haggam yene kaalidu. Wallahi yo haggam yene kaalidu. Kaalidu woni haside. Neɗɗo adan ha adina boɗɗum. ɗum ɗo de so Allah mi ƴewdu feere. Sabu ɗum wattinta. Min ya watta maari sehil wadde so watti maari sehil wodo no yayi kalna mbatta maari sehil kawam Fuuta parni kam ti mbaɗan ɗo ko mbor muña heege mbor muña ɗonka Fuuta kam mi yahaani hakkadi min ngi hankadi naati teeru ko teeru tan mi yahaani Fuuta yayi heddoro noon peeje man kala mi yaha joni ɗo galle hoddiɓe ɗo mi ñaakoɓe ñaam ala ɗum kadi ala hen ɗo ko teeru ɗo sa naati mbiɗa dokke kam ko ñaami aɗa wawi fayidere ni sohuña ngani ko de kam lewru korka nga maya tan min maya min jaada hen ɗo kam teeru Dakar a meeɗa tan kono a ñamata ko wiyete kay ñaami haari won ɗo ko meeɗi ɗum tagi hay gorko ɓeyata daña ɓandu hay goto enen tan joni mi kon kadi ɓerɗe mabɓe ɗe paaɗat so ɓe ñamata Allah ane farmata kam jiɗɗo keɗɗo ɗon kam ɗo no feewi bisimilla hanti kam galle o désormais mi ƴetti décision suba ko fof ken pawoɓe baram wallahi ɗum kay kaw waɗɗa waɗi ɗum de ɓooyi ɗan ɗiɗo ndefuji jokkata wi noon kaali yo tottat farmata dépasse kaali sali wi wawa totti farma dépasse min noon mi ƴetti décision kam toto farmata dépasse wallahi ɗum kay kaw faɗɗa waɗi ɗum de ko ɓooyi anani
o galle noon hakkude me kaaliɗo e maari ma wayni sadda musene be oɗo no bella de an kay yamirta yum fi onan haɗi kam fi yamirta yum fi woto fiyat kay min gay ko ballirta kam ton ko hunde mine bara mo mino mame o kaw yalta ɗum ala ka wato yaltude nda mi ƴettiɗo kam tottiro départ waɗani mi wawa an walla kam kaw ɗon dal ɗon kam soko Allah kaw yaltuɗo an kaw bone yoni mi perti joni ma won 16 kilo so min naati min bragal fitte ngar min hay kaali yo ɓurama ngari ɓandu an kam perti 16 min hay 16 mi abdoray wadde noon anani farmata an kaldani perta guite ma anani te ɗiɗo roppuji ɓornoɗa ɗiɗo tayba suuji woppu ɗum hatta noon koye korko gonɗen way guerre kam ko sela guerre tan mami ya foge ja mi yirnoma jiinuji e bodi yo tenga aɗa waɗnamo sarne mbaɗandi kaaliɗo ko sukaɓe mbiya ko famalog wonɗo anani hakkille makko wawa arde ma kaw min yiɗa kaaliɗo wallahi Allah handi mam gon iya kaw o ya haɓɓana men tekkere he sukko way an mam roke oɗo mi miidaki ɗum bon an farmat min kam namniɗo ma yayi ko min o yiɗi woɗi mo ñinmi e waɗi wuro to e wuro men to an sa dañi kaaliɗo dogata han jetta Allah an farmat ne kaali jogi dem e dem makko mususa dem makko made kaaliɗo debbo goto foti ret anani min o balla kam e haare nde so jogori kam woppude mi weeye haare nde kamɓen bako suji men dutoɗen fuuta kaw arandu o weem o gila muynina kosam mbewo ganduɗa weemat anani ƴeew wima mboɗo jogui goɗɗo mo jimmi nan wuuro ko wona min ko wona kaaliɗo an tekkere nde ko kaw wima ko ɗum mbatta ƴenɗo ekkude sarmudemo carmama naata e nder makko kaw min o guila gonguiguel jimmi haalandema min e bragal ngam kaw hukkit min mboɗo jogui peeje mboɗo wawi walludema feere honen feere kaw hol jeeɗo galle o galle o galle kay titre foncier min jeeyi wona jeeyi kaw no dañata galle o nde minen tomin gonno ala nde noon jibinaka nde noon jibinaka min mi jibinaka eyyi kaaliɗo jibinaka ɓooyi wadde noon an kaw i hol dalil ko jeeya galle ma cukalel tokosel wiyene en hefta galle ma e dow men galle wona ko galle ma kaaliɗo wi ko tottiran dépasse tottatan ko joom suudu mum luumo galle o yo wattu yoɓde location aɗani wonko gadduɗa ɗo ya bon idée de an kaw alsan gila ganduma hande gadduɗa idée moƴƴo a heɗata ɗum caggal kam boni yo bon yo buuji to wallahi mi luwonmo galle o gasi te kaaliɗo désormais caution 6 mois nanoto mum kaw ɗum laamu go nattide laamu de wi joni ko ƴittan caution lebbi ɗiɗi ɗittan ɓe mbiide ala probléme eyi toon kam reno ɗon lebbi ɗiɗi luwon mom yotto tan caution mbaɗiren ɗum dépasse gasi ma ala lewru kala o yoɓa o yoɓat gasi o yoɓat force walla o yalta galle o ɗawa galle gallo to o ƴetti ko banggue ɗiɗi o ƴetti ko saalo e nde sundu e salle de bain o banggue tati kon gasi woppu haqqille ko miman ko anne nde fuɗɗi noon goppa hen haqqille ma no feewi ko defata ko anani salade kam hoto men mi yiɗa salade on sus même salade gacci mo fono meɗe kawko meɗa yiɗi salade defa ma yo komi ñammoɗo ma taw defi salade mi yiiɗo mi kaaliɗo defa ɗum tan min sikkanam ko noon defirte an ganduɗo mo ñiiri buna ganduɗo ko ñiiri cengle aɗi wona neɗɗo fowra ɗum gacci ɓandu mais ɗum ala ɗo ɗum ɗon ko ñamdu maɓɓe woni ɗo tayɓa suuji ɗiɗo yo dakko anani dakko hoto mi yiito aɗa ɓorno tayba ɓe galle o ɗo ha korka maya hoto mi yiito aɗa ɓorno eyi jonna kam fugi jaay mbiɗa yiɗi sa wonade fugi jaay eyyo gasi ƴeewo ɗum kewe décoché kono heewi jayni sirde kaw fuggo jayni sirde kaw fuggo jayni sirde aɗa yalta kay aɗa yalta kawro dañata coɗɗa fuggo jayni sirde allah no jogui fuggo jayni sirde kaw ɗum ko bataille psychologique mbaɗandi no mbaddanno e maɓɓe an woppiɗamen ɓeɗo ɗon allah o moƴ mauvais choix kaali son res jeeƴi jahande tan guiƴum yumma gadda ko ɗon wiye ko amour ɗum wona amour o serdete bandira makko serdi kaaliɗo bandira makko fof kaaliɗo guilariti o e joni fof an koyngal makko fouta an kaw an ganda an kaaliɗo han kadi feere mum koko boni an cuulol dewlgel ɗo haɗani tan e lawƴuɗi de
kan kaalidu yari de ha o lawdi o wufji anani o salaamaaleykum. Salam. Kaw dirtu yo na place. Di ko ma. Dirtu yo place. Ɗo ko jonda min jeeɗo dirtuɗa. Ouais. Saɗa jooɗo joɗɗa. Kaw dirtuɗa. Mi wona giɗe ɗum biyata dirtu. E o ɗum tagi no wiiya dirtuɗa sino ko giƴe ngam ummituɗo faw ɗum ɗa an dirtuɗa. An est ce que ça va? Kaw dirtuɗa. Min kalde sa yimi dirtuɗo. A ɓosatde faaɗa. An ananimo kalde sawa. Kaw faaɗa. Pourquoi tu n'as pas savoir-vivre? Faaɗa. Ko ardi fof kam ko niren mbatton nanda ka garɗe tenkude kono pama kam ɗo ko janɗa ɗo moƴƴe hen ɗo kumtari ndi min tan yonata kam haala ko ɗon kawa men e woɗɗo so tawi noon garɗa ɗo ko joɗaɗo aɗa ñaykina mbiya aɗa juuro tusbar aɗa juuro takusan futturtaw ma ɗo hortawe ɗo aɗa tampina hoore ma heewi ɗo kaw ko caɗele ɓoɗe mo nguuri eyyi tawi kam ko ɗum kam tagma fawdirde ɗum ɗo ha mbaɗano suppamin waɗa feere mbaɗa ni jaha saabu ñamdu wodanani mo ɗum minen tan joom galle jogui karan haala Ça suffit. Min mi wona giɗe mo mbaddata ɗo e ñamñiiri anen. Aɗa andi ko woni? Jinni ko jogoɗa reste gona correct. Première chose a ari total kam respect. Deuxième chose aɗan haala a anda mo kalata o ko holoɗo. Reen hoore ma. wonde puyi Reen hoore ma. tenkoro Aya mi sikki a sallani. Aɗa sikki a dañi problème. kaw hor kebbiyen toon hor kebbiyen toon de ko mbiman ko ko ɗum gol ɗo kam ñamdu woɗan ɗo ɗo kam ko heeƴe ɓoɗon woni Ah, walla mi ñamdi wayi. Tu ne jamais de e ñamdi wayi. Wayi. Boy. Reen hoore ma. moƴƴi Beta namdaki joom galle ma kam. ha Beta namdaki joom galle. hol joom galle kaw Eh, beta namdaki mo milumi holo. an woni holo Eh, ala mi anna an woni holo mo ba mo maani. te joofi wallahi min kay jiɗɗimam tan aɗa wuuro aɗa oño nganndu ko an jibinta ɗum kay mbimami ko mbeelu yiɗ mbeɗu mum yingal laalagol tan anndi ko laalagol maari nje mbaɗanni maari no wayi ɓowɗu reedi ni e ɓowɗude heeñere e bonde ni mbaɗanni ɗum koye ma tan nokki ɗum babu an jibini ko boni ulle ladde a jibini debbo oyo a jibini deɗɗo mo ganduɗa no foti ni ɓerde nde fotani noon Boy, silence. alami silence tan Silence. mi udditto par ce que komi jinmi haalde komi haala ɗum maari komin gari ɗo faade joyi galle o soran ko libar kaw libar yonani kam haala ko joom galle makko haala ko minen heddiɓe ɓarno mbiɗa ka bammo waajo ɓiir yo yañi ɓerde mum nde wawa defde ko muñ yimɓe ñaama eyyi ayran an kam tawi ko ɗamminɗa ɗo ko tenkude hannde kam haalde ɓiir so wona ɗum ko tawi ko defannoto defon allah sina jonnata jungo Gila jimami ngallumi an ça va pas. Ka boccode. Ka boccode, ka minable, ka nabro, ka ayamel berende. Way ay non. Ba ma gidel sare nayi. Wallahi mi wat manango yenema. Fi ma hammanango yenema. Wallahi ta annu mi anata yen. Mi wona ma badan ni. Kawma ina andi. ala hornare kawam sabu sabi kawma wiyata kawma gueɗel goto noon ganduɗa ɗum baaba min senni allah kawam tan woni komi feeta e moɗo kono an fiinam ɗo dansema ha bor wonen ko yerde ndemmi sabu min jibinɗo maari fof mi jiiɗa ɗum Wallahi fiyam kawam wi kam ko hoto fiiɗo e Dakar Fiyam. a uddet mi feetam so wonna ka dimo mo jaata ko esat
Ada sipre. Annen sino ka dimo. Yara ko baadu changa ada yara. Yai sabu ka jibinda ko dum dal. Yimo hunu ko woni andi an ka jaro. Min wino ngulay. Bo jatti ba kam jatti do ko jatti do kam hay fi zaw bi jaro dak responsable ko jaro ba tay non ko enen kala en ka wonde jaan tam tampino feewi moon mbiɗa anndi mariela wonda e mbiɗa anndi ko nguurata ko koye ɓernam ndewi wallahi kala ko kalɗa mi ay ɗo joɗɗa ɗo joni ɗo tawɗo wi ɗo mi annda ko mbirɗo mi annda ko jihadiste mi annda mi wari yimɓe yiide façon yimɓe mbaɗe ala ko torkinani wima ala ko haalani ƴewimi allah tan goppirmi noon an aɗa ɗimmi aɗa andimi ɗum feewi min himo ɗo potmami nerde aɗa andi jikkom aɗa andi kalantuma joom galle ma rokkomo respect ɓe nani ɓaɗa e makko kamɓe koɓe mbaɗata e koɓe kaalata haaju ma e ɗum nani toppiti joom galle ma toppitiɗa dewgal ma ayi nene ma ñande fof ko piiɗo ko karo mbiwomi ala ɓe jabta sabu ɓiyam jinmi ko rese jinmi ko janngo e jammo daña ɓesdu mbele ma somo yima ñande fof tan sa yimɓe ɗa ara ɗo aɗa anndi ko tagi ɓeydu tinnaɗe no feewi aɗa anndi mi annilanima heyta aɗa anndi ko ɗo gonɗa yiyam aɗa yi noon mi wawa dillide sabu joom galle ma mi nehi so allah ala toon goɗɗo min jini yaane ɓeydu tinnaɗe no feewi mi nani baba kadi sa yi garɗa ɗo karanmami kala ko muusimi aɗa anndi kadi kala ko karanmami aɗa jogine gam hen feere ɓeeɗo kono so haala allah ko muñal tigi rigi namde sabu ngo nañɓe ne wiɗo mi motten hakkille ko ma muña cuurki ɓe keɓa ƴulɓe sa muñani cuurki heɓata ƴulɓe te kala ko jiiɗa e aduna kasatde wallahi ma fof gas tinno tan ay ɗo pawnomaɓe ɗo oto defti hen wirki kala ko joom galle wi joom galle ma wima wa min moom mami caggal mbeɗen caggal oto heewi haydara so musa famde feewi ɗumɓe mama ma hunde tan ma aɗora ala ya fof tan alani walla kana ha ese arta kay ala yo oto tinni mi ari ɗo ala oto tinni so wona ɗum on no gattam ɗo komi taari te a yi to hande ya fof tan noddimo noon mi haalnima aɗan ɗo de awdi ka futan waɗi mi haalnima mi haalnima kono gila accumi dogo wadde giɗo kota kumtoɗa sabi allah tan naari mi yaafima mbeɗa anndi to toniɗa yiyam sa humtima tan humtima yo tinno no feewi jarama jarama nani jarama yo tinno tamini nen tinno mawnan jarama